ko jaylembi ɗo ko jaylembi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobiraɓe sakkiraɓe on kofnama on gaɗanama barka ñalomare alhamisa nogas e ɗiɗi lewru sappo ko bo mi wiya lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas ɗum wakkatire nde waɗugo gite ha dow jayleɗe leddi Cameroon ha dow kode radio international non bo dow Hausa Fulani radio international. En puɗɗira be jayde wiyetende le jour. Jayde nde ɗo yaari en ha diwal hirnangue leddi Cameroon to gallure Fumban. Ɓe andini nder bindol mabɓe Fumban kultoro ha nder berniwol ngol ɓaawo ko ɗum nangi ɗiɗo ekkitinoɓe police en ɓe municipal ɗum waɗi wankore seɗɗa keññaɗo nder gallure nde ɗo. En paman ha bilitol tatabol e gal wakkere nde pijirle tamre nde kosɗe bo jagaji ɗi jalatake ko wiyete Lion A prime tungu pile laati fahin gaynako. En poti jangaɗon man ha bilitol jowenayaɓol. Le quotidien émergence kayum fu wi en Fumban Patricia Ndam Joya ɗo wafani préfet ha nder lamorde jongore nun nder diwal hirnangue leddi Cameroon. ɗon man heɓi no ɓillaji keññaɗo be waɗugo wankore. En tawan ha bilitol jowaɓolo gal wakkere nde kiita bo Romeo Dika ƴewnama ha ñawordu tondu. En poti en famaɗon man ha bilitol tataɓol. La nouvelle expression kayum fu ɗo tawe nder diwal hirnangue leddi Cameroon. ɓe mbi'en soyde pamtotiral ha Fumban nda no ɗum salori ñalomare nde yinnande bakin ujineje wonno ɓen woni ɓe gal wakkere nde Jambiya UDC ɓe gurti ha dow laabi ngam bo waɗugo wankore ha bo ɓe jofta himɓe police en municipal ɗiɗo ko nangama be préfet jo nun majum. Debbo Dr Adamu Ndam Joya laatiɗo maire jo gallure Fumban kayum on ɗo tawe ha caka hunde bana ndeɗo. En tawan ha bilitol o tataɓol. Cameroon Tribune kayum bo yaari en gal wakkere nde faggudu. ɓe mbi'en no ɓamtugo jahargal faggudu ɓaawo COVID-19 noy gaɗeten ha jonde 14 nde kuuɗe ɗe leddi e Cameroon be taskaramji fere ɗo waɗe hande ɗo ñalomare alhamisa ha gallure Yaoundé dow ardungal jagorɗo arandejo leddi Cameroon Joseph Dione Goute. ɓe daran noy on kuuɗe ɗen. En poti en timta jayde wiyetende Cameroon Tribune daga bitol ɗiɗaɓol yettugo bo tataɓol. Le quotidien de l'économie kayum bo andini en gal wakkere nde hakkilango taxeji ko bo mbiyen no jomorgol ha téléphone noy on douane ɗo taskora ngam renugo dabareji goɗɗi ha bo ɗum husa jomorgol ngol. On ardiɗo yilirde douane majum hokki dungayere ha kudiɗira e mako ngam bo ɓe gaylita hunde ko taskama ngam hosugo cede majum ɗo ngam bo ɓe ayna dede jahargal kuuɗe ɗe téléphone ji majum. En poti en paama ha bilitol ɗiɗaɓol ha ko larani kuuɗe ɗe semak bo beyako ɓeddi ko yahanta bakin cede milliard temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jowi ɗe franc CFA ha nder luuɓe cede. En poti en pamaɗon man ha bilitol jowaɓol nder diwe Dande Mayo Fombina e non bo hirnangue jagorɗo mo halfitina kuuɗe towde ɗe leddi Cameroon ɗo larta kuuɗe dow laabi majum. En poti en paama ha bilitol nayaɓol. Cameroon Business Today kayum bo wi en no ɓangtal jahargal faggudu nda toɓɓe boɗɗe gal wakkere nde ɗiɗabre ko yahanta bakin toɓɓe ɗe pecce tati on ɓeddama nder risque uji ɗi leddi Cameroon ha hitande ujune ɗiɗi e sappo e jowenayi. En pamtan wakkere ɓurdude waddugo toɓɓe ɗen boɗɗe ha nder jayde wiyetende Cameroon Business Today. Défi actuel kayum bo wi en no jahargal kuuɗe jagorgal ngal halfitina ngalu ko wiyete finance e non bo JICAM ɗum ɗo waɗa bolidal ngam bo e sembiɗingo faggudu. En paman ha bilitol tataɓol défi actuel. La revue du patriote hebdo kayum bo wi en mallumjo Motaze maynama en timta ngam bo famugo maynama dow lawol lamgol na ko bo woodi ko suuɗi ha ɓawo ton. En poti en timta jande nde ɗo ngam bo famugo be laɓɗum majum. Le quotidien réalité plus kayum bo wi en gaɗane assurance ha kuɗiɗɗiraɓe moɗon Ousseni bo gaɗe bana jagorɗo Basile King 3 on majum mo halfitina kuuɗe pamare ɗe leddi Cameroon. Dr Basile King 3 waɗi kala ɓen huwoɓe gal wakkere nde mako fu assurance ha AXA. En poti en dara noy on ɗum ɗo salora daga bito ɗiɗaɓol yettugo bo tataɓol. Ha nder jeyde réalité plus majum ɓe pamtini en banque mondial sigodu tondu ndu lesɗe duniyaru waɗi ngam ɗum ƴara bakin million 5 hakkunde be'i e Bali. Ha dimako maire jo Tokambu Teme on man ɗo jo'ina laminaɓe
hesɓe daga bitol jotaɗaɓol yettugo joni heɓol le quotidien réalité plus en paman kubaruji ɗin. Le messager kayumbo wi en no yadundu MRC Albert Zongang laati ɗum ɗaɓɓititteɗo ɓawo ko o ardani yadundu no gase ɗiɗi lewru joni abru ha gallure Douala kanko salutinowo Maurice Kamto on man ɗo tefe ha wakkatire ndeɗo en poti en pama ha bilitol tataɓol ha gal wakkere nde RDPC bo to bilitol ɗiɗaɓol le messager ɓe mbiyen Roméo Dika ɗo tawe ha wakkatire ndeɗo nder ɓiɗɗanɗe ɓeɗo famtinen oɗo rene ha sare police judiciaire. Mutation kayumbo yarien gal wakkere ne jamu ɓandu hala faddugo cancer ha redundu daygol ƴamol gal ko larani redu daygol majum hani ɗum ƴara ɓikkon rewɓe markonno duuɓi joni ngam faddugo ñawguɗo na en poti en no timta daga bilitol sappo ɗiɗaɓol yettugo sappo e tataɓol mutation ngam bo en laɓɓitina jawabuji dow ɗon majum. Le quotidien kayumbo wi en taskaram biyete KPA jeune ɓen man ɗo kawta derke'en gal bakkeje calɗi feere ɗon man laati nder taskaram ha bo ɗum ekkitina ɓe gal demitirle ko nandi e majum en mbiɗita jeyde Le Quotidien en pama kubaruji ɗin e non bo kubaruji goɗɗi. Sobiraɓe sakkiraɓe ha ɗo kubaruji taweteɗi nder jeyleɗe leddi Cameroun wari ragare ñalowmare alhamisa nogas e ɗiɗi lewru sapporu hitande ujune ɗiɗi e nogas. On gettama e watango amin hakkilo tata bo goyte sengotirgo be Hausa Fulani Radio International non bo be Kode Radio International ha gal wakkere nde Facebook. On jarama. Ko jaylembi. Ko jaylembi. Ɗo ko jaylembi.